Qul, wi, a innakum, ene onon, la takfuruna, on yedday, billadi, o Allaajo, khalaqal arda, taguɗo leydi ndin, fi yawmayni, e nder balɗe ɗiɗi. Wa taj'aluna lahu, hiɗon waɗana mo andaadan, sanamuuji reweteeɗi. Onon on yedday o Allaajo, dhalika, wa ɗum ɗo taguɗo ndi kam, ɗe leyɗeele e nder ko ɗum woni balɗe ɗiɗi. Rabbul alamina, ko ɗo Allaajo woni jeyɗo windere nden on. Balɗe ɗiɗi faandaaɗe ɗo ɗen ko tagi leydi e kammu ko tenen e talaata. Hein? Kono noon ko wona immorde e ñalɗi aduna noon. Ko tenen, bi maana ɗen balɗe ɗiɗi ko Allah subhanahu wa taala woni ko faandi ɗon. Ko tenen e talaata. Kono noon ñallal gootal pet hino fota wa embere duuɓi 1000 meɗen aduna. Tenen tun, alatta tun, bi maana no ƴetti wano duuɓi 1000, tenen kadi no ƴetti duuɓi 1000. Ko alatta e tenen, afwan, yawmal ahadi wa yawmal ithnain. Ko alatta e tenen woni ko faandaa ɗen balɗe ɗiɗi ɗe o tagi aduna o. Kono alatta tun hino ƴetti embere duuɓi 1000, tenen tun hino ƴetti embere duuɓi 1000. Kanko Allah subhanahu wa taala. Wa ja'ala, waɗi, fiha, e nder mayri, rawasiya, pelle, min fawqiha, o waɗi min fawqiha, hoore mayri, kayri leydi ndi. Wa baraka, o hebbini barke, fiha, e nder mayri, wa qaddara, o eɓɓi, fiha, e mayri, aqwataha, nguure mayri on, fi arba'ati ayyamin, e nder balɗe nayi. Sawa'an, hino fota, lissa'ilina, wonande lanndotooɓe. Ko ɗo mathématique ƴetta. Piiji ɗin fof no ka nder Qur'an, ko wiyetee kon calcul e mathématique, o anndi Qur'an waɗi plus, waɗi plus, yilti, waɗi égal. Sawa'an lissa'ilina, ko égal on non. Donc, ɓe inni en, Allah subhanahu wa taala o tagunu ruuhuuji ɗin, adi o tagude ɓalli ka ruuhuuji ɗin naatata ɗon, duuɓi 4000, duuɓi aduna, embere duuɓi aduna, duuɓi 4000 ruuhuuji ɗin no taga wallina. Non o tagi ɓalli ɗin kadi ka ruuhuuji ɗin naatata ɗon, o tagi kadi arsike ko ɗin ɗon kadi ñaamata ɗon kadi duuɓi 4000, woni duuɓi 8000, ko ɗon woni ko faandi ɗon, sawa'an lissa'ilina, hino fota ter, bi maana wonande lanndotooɓe ɓen. Allah subhanahu wa taala ko mawɗo. Summa stawa, refti o fotondiri, ila samai, faade ka asama, wa hiya, tawi asama on, dukhanun, ko curkiwil, bi maana ko cuddiwil ni, cuurayiwil ni, kanko asama on. Hein? Bukharul ma, bi maana ko cuddi ndiyan ɗaw, naas ko curki yiite, bi maana ko cuurayiwil ko immoto kon ka ndiyan, tawi ko non asama on wayi. Fa qala laha, o wiyani kammu ngun, walil ardi, e leydi ndi, i'tiya. Are ɗoftoɗon lan, are rewon lan. Hein? Bi maana i'tiya, adde, bi maana kammu ngun yo ngu addu ndiyan, leydi ndi yo ndi fuɗin puɗi, ko ɗum i'tiya, adde. Ko mi lanndi on kon, taw'an e yiɗi, aw karhan ma e añi, qaalata ɗi inni, atayna, men adday. Bi maana men aray ɗoftagol ma, men aray rewgol ma. Ma ɗum awa men aray fuɗingol, men aray saaƴingol ndiyan ɗan, ta'iina, hara ko men ɗoftiiɓe. Fa qadahunna, o ñaawi ɗi kadi, bi maana o golli ɗi kadi, sab'a samawatin, kammuli jeeɗiɗi. O golli ɗi ɗo kadi, fi yawmayni, e nder balɗe ɗiɗi, kanji kammuli ɗin jeeɗiɗi. O golli ɗi ɗo kadi fi e nder balɗe ɗiɗi. Ɗum ɗon ƴetti talaata non jooni e alarba. Ɗo kadi ñallal gootal kala hino fota e alfi sanatin, embere duuɓi 1000 ko konteten kon ka aduna ɗo. O anndi tawi nayi to, ɗiɗi to naane woni ɗiɗi, woni nayi. Wa awha, o wahayni, fi kulli sama'in, e kala asama, amraha, fiyaake makko on. Kammu be kammu hino mari programme ji ko waɗetaake e nguya. Wa zayyana as-samaa ad-dunya, men cuɗiri kammu hikkingo aduna ɗo ngu, bi masabiha, pitillaaji koode. Wa hifzan, ɗen non koode ko ɗe reenirɗe kadi e seytanuuji ɗin fii wota ɗi yahu jentagol. Zalika, ko eɓɓi ɗum ɗo, taqdiru, ko eɓɓoore al azizi, o ɗo Allaajo tedduɗo, al alimi, annduɗo. Fa in aradu, si tawi woni ɓe ɗurnike, bi maana heeferaaɓe Makka ɓe, si tawi woni ɓe ɗurnike e hoore ko Allah subhanahu wa taala waɗi ɗo fof, faqul, wi'u ɓe, anzartukum, mi waajori on, sa'iqatan, haacaango, mithla sa'iqati Aadin, sifa haacaango ko haacano yimɓe annabi Huudi wa Samuuda, yimɓe annabi Saalih, mi waajike on fii wota on heɓu sifa ngon haacaango. Iz ja'athum, tuma nde addannooɓe ar-rusulu, nelaaɓe maɓɓe, tuma nde ɓe ardannooɓe, min bayni aydihim, yeeso maɓɓe, min khalfihim, e ɓaawo maɓɓe, bi maana ɓe iwtiri yeeso e ɓaawo, ɓe waajiiɓe. Ɓe wi'i ɓe, "Alla ta'budu, wota on rew, illa Allah, so wonaa Allah." Qaalu, ɓe inni, "Law sha'a rabbuna, si Joomi amen no yiɗuno, la anzala, o jippinano, malaa'ikatan, malaa'ikaaɓe. Fa inna, menen, bima ursiltum bih, ko neldiɗa ɗon kon e muɗum, kafiruna, min yeddi." Fa amma Aadun, amma Aadin ko ɓen, fastakbaru, ɓe mawnintini moƴƴa, fil ardi, ka leydi, bi ghayril haqqi, ko aldaa e goonga. Wa qaalu, haa ɓe darii ɓe inni, "Man ashaddu minna quwwa?" Kere kombo waawani men goɗɗum, kombo waawi men halkude, kombo ɓuri men doole hannde ka hoore leydi ɗo? Allah daali, ɓe miijitaaki tun woni. Awalam yaraw, e ɓe yiyaali, anna Allaha, no Allah, alladi o khalaqahum, taguɗo ɓe jonni ɓe ɗe doole, huwa ashaddu minhum quwwa. Kanko ɓuri ɓe tiiɗude doole. Ko satti wo min okkorɗo ma on, a taway ko mi heddini ko hino ɗuuɗi ɓuri ko mi okkor ma kon. Ko mi woni non aaden okkoowo, mi ƴettataa ko ɓuri ɗuuɗude ko mi jonne, mi heddora ko ɓuri fanɗude kon. Wa kanu, ɓe laati, bi ayatina, aayeeji amen ɗe, yajhaduna, hiɓe yedda ɗe. Fa arsalna, min wurti, alayhim, e dow maɓɓe, min halkiri ɓe huunde ɓurnde lo'ude ka gite maɓɓe, huunde nde konsidiraaka, rihan, henndu. Ɗen anndi sen yawike ibnu Adama ɗo haa woni aaden hun lo'u kun, kun gaynta goɗɗum, ko yeetoɗon me, ko wi'eten mo henndu huɗaandu. An ko a henndu immo ɗo yandi henndu ndu'u, bi maana ko ɗum konsidirten mo. Allah ko ɗum woni ko halkiri ɓe. Rihan, henndu, sarsatan, ŋarŋartayndu, bi maana sattundu wifugol ndu wifi, haa formi ɓe, formi ɓe woni gilasiire, ɓe yoori. Fi ayyamin, e nder ñalɗi, nahisatin, ɓaleeji maɓɓe mir, linudhiqahum, fii yo min meeɗin ɓe, adabal khizi, lette wirtere, fil hayati dunya, ka ngurndan aduna, wala adabul akhirati, wallahi ko lette ɗen ka lahara ɗe min marani ɓe ɗen, aksa, ko ɗen ɓuri wondude e hoyeende. Wa hum, kamɓe, la yunsaruna, ɓe wallataake. Wa amma Samudu, amma Samudankoɓe ɓen kadi halkira honno, fa hadaynahum, min fewni ɓe, min fewni ɓe, min tindini ɓe, kono ɓe sali, fastahabbul ama, ɓe suɓi tun bunɗan ɗan, alal huda, e dow peewal ngal, fa akhadhathum, nangi ɓen kadi sa'iqatul adabi, haa caango lette al huni hoyɗe, bima kanu, sabu ko ɓe laati kon, yaksibuna, ɓe faggito. Wa najjayna alladhina, min dandi ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa kanu, ɓe laati, yattaquna, ɓe hula Allah. Min dandi ɓen ɗon few. Wa yawma yuhsharu, ñande mooɓoya, a'da'ullahi, ayɓe Allah ɓen, ilan naari, ɓe naɓa faade ka yiite, fahum, hara kamɓe, yuzauna, hiɓe sogge, hiɓe jolkindire. Hatta idha ma ja'uha, haa si ɓe ari ka yiite ngen, shahida, seedito, alayhim, e dow maɓɓe, sam'uhum, noppi maɓɓe ɗin, wa absaruhum, e gite maɓɓe ɗen, wa juluduhum, e guri maɓɓe ɗin, bima kanu, sabu kon ko ɓe laati, ya'maluna, ɓe golla. Tere ɗen fof kun kala seedito e hoore maɓɓe gootun gootun, ko kun laatino kun hikun golla ka aduna. Wa qala, ɓe nana, li juludihim, guri maɓɓe ɗi, lima shahidtum alayna, kon ɗum seeditanto ɗon e hoore amen hannde? Qala, ɓe na, antaqana Allahu, ko Allah yewtini men, menen kadi men tewaaki, wona e tewaare amen. Allah en ko yewtini men, alladhi, on Allahjo, antaqa kulla shay'in, yewtiniɗo kala huunde. Wa huwa, kanko Allah, khalaqakum, on ko tagi on, awwala marratin, ka arande laawol, wa ilayhi, ko faade ka makko, turja'un, on ko ruttoto ɗon. Tere maɓɓe ɗen woni ɓe jaabaade ɗum. Teddungal mon non, menen si min seeditike e hoore mon ko haqiqa. Sabu wa ma kuntum, on laatanooki, tastatiruna, hiɗon waawno suuɗaade, hiɗon waawno min suuɗaade, an yashhada, haa nde waawata ronkude seeditaade, alaykum, e dow mooɗon, sam'ukum, noppi mon ɗin, wala absarukum, wona gite mon ɗin. Ko waawɗa suuɗaade o, a waawata yaade waɗugol bone, acca gite ɗen wi'ata ɗe anndu. Ma ya accu koyɗe ɗen, haray alaa no yaara ya Cheikh. On waawata no suuɗaade, haa tawata waawata seeditaade hoore mon, gite mon ɗen e noppi mon ɗin. Wala juludukum, wona guri mon ɗin. Walakin, kono, zanantum, on sikkuno, anna Allaha, no Allah, la ya'lamu, wonde o annda, kathiran, ko ɓuri ɗuuɗude, mimma ta'maluna, e ko on ɗon gollude kon. On tawi non jaka hannde himo anndi fof. Wa dhalikum zannukum, ko ɗum ɗo woni sikke mon ɗen, ko ɗum waɗi haa golluɗon golleeli bonɗi. Wujjoowo on, sinoowo on, yaroowo on, en waroowo wonki, janfotooɗo on. Wallahi, oɗo nde no golla ɗum ɗo, haray ko himo hooli Allah sutaaki mo woni. Wallahi, so himo hooli Allah no sutii mo watta. Eɗen mari dalil hadis. Nelaaɗo maaki, "La yasriqu sariqun wa hina ma yasriqu wa huwa mu'minun. Wa la yashribu khamran sharibun hina ma yashribu wa huwa mu'minun. Wa la yazni zani hina ma yazni wa huwa mu'minun." Wujjoowo wujjata leer ka wujjata ɗon hara mo gomɗini. Ko wano non zinoowo, ko wano non yaroowo. Ko ɗum ɗon no sikke mon ɗe sikkuno ɗon ɗen bi rabbikum e joom mon, ardaakum, ɗee ɗoo non halki on. Fasbahtum, on wonti jooni non minal khasirina, ko ɗum woni jeyaaɓe e perduɓe. On wonti jeyaaɓe e perduɓe, sikke mooɗon ɗen ɗe woni on, sikke mooɗon ɗen ɗe halki on, ɗe perdini on. Jooni non, Allah subhanahu wa ta'ala on daali, ko o daali ɗon, fa ardaakum, bi maana ɗum halki on, ay ahlakakum, ko halki on ko non, no wiirɗen non. Fa in yasbiru, si tawi woni ɓe ɓe muññike, maa si ɓe muññaaki, foppo no fota, fannaaru maswan lahum. Ko yiite ngen woni werde maɓɓe. Wa in yasta'tibu, wallahi, so tawi woni kadi ɓe ɗaɓɓiri faabo, ɓe sonkike, ɓe wolike, ɓe piyi faabeeru, fama hum, ɓe wonaali minal mu'tabina, jeyaaɓe e faaɓeteeɓe. Allahu akbar. Wa qayyadna lahum, min jolkindirana ɓe qurana, wondiɗɗo mo ɓe wonda ka nder yiite ton. Min jolkindirana ɓe, afwan, ka aduna. Wondiɓɓe ɓe, ɓe wondi ka aduna. Fa zayyanu lahum, ɓen cuɗani ɓe. Ma bayna aydihim, ko wontiri yeeso maɓɓe kon, ɓe labinani ɓe, yo ɓe eto ɓe hendora ɗum no hendorte wo. Wa ma khalfahum, e ko wontiri ɓaawo maɓɓe kon, ɓe hilni ɗum haa wa haqqa alayhim, tabiti e maɓɓe alqawlu, konngol ngol. Fi umamin, ɓe woni e nder moftanuuji yeddunooɗi, qad khalat, tawnooɗi feƴƴina, min qablihim, ko aditiiɓe, minal jinni, immorde e jinnaaji, wal insi, e yimɓe. Innahum, no kamɓe, kanu, ɓe laatike, khasirina, ko ɓe perduɓe. Wa qala alladhina, wi ɓen kafaru yedduɓe, la tasma'u, jandi wota on jento, li hadal Qur'an, nde Qur'an e haaju mo wota won. Si nde fuɗɗama jangede, walgaw fi, bewe e mayre, sonke, hoocu ha canno ɗum, fi wota on non sabote, la'allakum, no gasa on, taglibuna, on foola e mo kanko Muhammadu. Muhammadu na foolotoɗo. Falanudhiqanna alladhina kafaru, wallahi min meɗinay ɓen heferaɓe adaban lette shadidan tiiɗuɗe, wala najziyannahum, wallahi min yoɓa ɓe aswa alladhi, ko ɓuri bonde e konko ɓe kanu ɓe laati ya'maluna ɓe golla. Dhalika ko ɗum ɗo jaza'u ko joddi aada woni aada, dhalika ko ɗum ɗo jaza'u aada illahi woni joddi ayɓe Allah ɓen. Honɗum annaru yiite nde. Lam no oɗen ɓe fiya nder ton darul khuldi galle luttal. Jaza'an ɗum ɗo ko joddi bima kanu sabu ko ɓe laati kon bi ayatina e amen ɗe yajhaduna hiɓe yedda ɗe. Wa qala alladhina, wiya ɓen kafaru yedduɓe, rabbana joomi amin arina alladhayni hollu men ɓen ɗiɗo adallana majjinɓe ɓen minal jinni ka jinnaji wal insi e ka yimɓe. Bi mana hoorejo kefer on ka yimɓe, hoorejo kefer on ka jinna, hollu men ɓen ɗiɗo. Allah meɗen faala ya hollu men ɓen ɗiɗo. Naj'alhuma, men waɗa ɓe tahta aqdamina, ka ley teppe amen ley, men yaaɓa ɓe, men daro hoore maɓɓe. Men munca ɓe liyakuna fiyo ɓe laato minal asfalina, jeyaaɓe ɓurɓe joltude. Ɗon andi ka nder yiite kono ɓurda joltirede wo lette ɗen ko non ɓeydiri ɗuɗude. Hollu men ɓen majjinɓe men ka jinna, ɗum ɗon ko Iblisa on ka faanda. Wal insi ka yimɓe, Qaabila, ko Qaabila, par ce que ko kanko adi warde e musidɗo makko on Haabila. Ko neeɓa warindirede, ko bakkatu makko kanko Qaabila, haray ko sunna makko bi mana wona ñentinede. Majjinɓe men ɓen ɗiɗo ka yimɓe ka jinna, bi mana ka jinnaji wiɗen ko Iblisa, ka yimɓe wiɗen ko Qaabila, alladhi qatala akhahu Habil. Min waɗa ɓe ka ley koyɗe teppe amen, ɓe mana fiyo ɓe dekku lette ɗen ɓe ɓura men. Allah daali, "Inna alladhina," ande no ɓe qaalu wiɓe, "Rabbuna Allahu," menen ɗo ko Allah jeemi. "Thumma istaqamu," refti ɓe ñiiɓi e ɗum, ɓe tabiti e ɗum, "tatanazzalu alayhimul malaika." Malaikaɓe ɓe jippoto e hoore maɓɓe, ɓe mana si malaikaɓe ɓen ari wargol ɓe, ɓa e Allah ko welduɗo wo nawa si a ronka e mayde. Kono ɓen ɗon, warayɓe malaikaɓe, warayɓe ɓen si ari wargol ɓe, ɓe jeejay ɓe taw, ɓe inna ɓe, "Allah takhafu," yandi watan hulu. Ɓay tun ko ɓe waray ɗon, so na ɗum onon ɗo on waratanoke. "Wala tahzanu," watan suno, "wa abshiru," he welte ko on ɗon mayde kon, ta ani on fus, ta maapi on. Weltore bil jannati aljanna allati on kuntum o laati ɗon tu aduna e ɗon foda ɓe televise aljanna on ɓe ɓannanamo o hilno ɗum ɗon ha wonki kin yaltini hara wandali. Yo Allah waɗa yimɓe gomɗinɓe. Gomɗinɗo ko hoccowo mayde. Nanu ko menen awliyaakum woni eldiɓɓe moɗon ɓen fil hayati dunya ka gurdam aduna wa fil akhirati kala hara. Walakum nodani on fiha ka aljanna ma tashtahi anfusukum. Kala ko wonkiji mon ɗin faalete en wata kontude wi en ɗum ɗo ma ɗum ɗo. Kala ko yeloto ɗon kon. Walakum nodani on fiha nder ton ma tad'una kala ko noddo ton immorde e nemaji. Nuzulan, ɗum ɗo ko jipporde ko werde min ghafurin immorde kaw Allah jo yafotoɗo rahimin yurmeteɗo. Wa man ahsanu, ala moƴƴuɗo labaɗo qawlan konngol mimman da'a ha hewti on nodduɗo ila Allahi faade ka Allah wa amila salihan o golli golle moƴƴe wa qala o wi innani no min minal muslimin, komi jeyaɗo e julɓe jebbiliɓe. Ala labaɗo konngol ha hewti o. Wala tastawi al hasanatu wala sayyi'a. Musidɓe julɓe, hunde moƴƴere e hunde bonde fotata. Ko bonde nden ɗuuɗi wo ko ɗuuɗi, bone e moƴƴere fotata. Idfa a duñiri billati nde hunde hiyande kañum ahsan ɓurde moƴƴude. Bi mana mo waɗi makko boni yottor mo ko moƴƴi. Fa idha alladhi tawa yo on neɗɗo baynaka wa baynahu adawa mo woni hakkunde ma e muɗum ngayngu ɗuɗungu. Tawi tuma kala o boni e ma an a moƴƴoto e makko, so o taƴike ma a hiwotomo, so o ɗawima a okkoraymo, so o yennima a jeejaymo. Ko woni mo hersata, ko woni mo miijitota ko. Ñande goo ka annayahu a sikkay on, bi mana o wontante waliyun giɗo hamimun seekodaɗo. Giɗo yurmodiraɗo. Kono, wa ma yulaqaha hawrindinaka e ɗum ɗon, illa alladhina sabaru, so wona ɓe muññiɓe. Wa ma yulaqaha hawrindinaka e ɗum ɗon, illa du hazzin, so wona jon geɓal ka aljanna azimin molanangal. Jokkagol taƴiɗo ɗum, okkorgol ɗawowo ɗum, yurminowo e añuɗo ɗum, hawrundinaka e ngal dokkal ɗon, si wona aden mo Allah subhanahu wa ta'ala on yeɗi aljanna o. Par ce que wona hunde wirnde fi yottorgol bone ko waɗa ko moƴƴere, ala hawrindinteɗo e ngal muñal e wawgol ɗum ɗon, si wona yeɗaɗo geɓal molanangal ka aljanna, yo Allah waɗen jeyaɓe e maɓɓe. Wa imma yanzaghannaka, amma noon si wippike ma mina shaytan, immorde shaytan, nazghun, wippande, oñande, a mortande, ha a yeddi Allah seeɗa e konnguɗi ma e kuugal, fasta'idh billahi, molor Allah heña, tuuba ruttoɗa. Innahu, Allah huwa samiu, kanko nano, al alimu, annduɗo o. Wa min ayatina, jeeya e mandeji makko ɗin, al-laylu, oɗo jemma, on naare ngal ñallal, wa shamsu, e ngenaange, wal qamaru, e ndiw lewru. Kono ɗiɗo fof na reweteɗi nani, la tasjudu lishamsi wala lil qamari. O tan sujjan naange o lewru ndu, wasjudu lillahi, sujjanni Allah, alladhi, o Allah jo khalaqahunna, tagu ɗoɗi, in kuntum, son laati ko iyyahu, ko faade makko kanko Allah, ta'buduna, on ko rewoton. Fa in istakbaru, si tawi woni non on mawnintinike e waɗugol ɗum, ko haaju mo. Falladina, ɓen, inda rabbika, wonɓe nokku ka Joomi ma, ɗum woni malaika ɓen, kamɓe jemma alaa ñalorma alaa, yusabbihuna, ɓe subbuhinano, lahu, wonande Allah, bil layli wan nahari, jemma e ñalorma, wa hum, kamɓe, la yas'amuna, ɓe alaa amude ɗum. Wa min ayatihi, no jeeya e maandeeji makko ɗin, annaka, no an, an tigi o neɗɗo, an tigi wonɗo jentaade o janngin an, ya akhi, an tigi wonɗo jentaade janngin an on Qur'an fewtini yewtere nde e mum. Taral arda, a yi'ay ndi leydi, khashi'atan, hara ko ndi yoorundi, ko ndi yankini ndi ceeɗu ka. Fa idha anzalna, si min jippini, alayha, e mayri, alma'a, ndiyan, ihtazzat, ndi ƴuray, wa rabat, ndi ƴuufa. Ka, hiɗa reeni fewndo ɗo ka hoore setto ɗo, ɓay ndiyan ɗan ari, ko no ndi woni ƴuufirde, ndi ƴura, ndi waɗa loope. A yi'ii ɗum ka. Donc, awa inna alladhi, yo Allah jo ahya, wurnutuɗo ndi ɗo, watti mbumbu laydi ndin loope, la muhyil mawta, o wurnitay mayɗo kadi. Innahu, no Allah, ala kulli shay'in, dow kala hunde, qadirun, ko wowɗo. Inna alladhina, annde no ɓe, yulhiduna, wonɓe ooñaade, wonɓe yeddude, wala goy, fi ayatina, ayaji amen ɗe, yo ɓe jokku. La yakhfawna alayna, taw ɓe suuɗotaako men ñande darngal. La yakhfawna alayna. Ɓe majjiraa men, ɓe majjantaa men, ɓe suuɗotaako men. Afaman yulqa, e ko on feraaɗo, finnaari, ka nder yiite, khayrun, ɓuri moƴƴude, amman ya'ti, kaa ko on aroowo, aminan, hara ko gomɗinɗo, yawmal qiyamati, ñande darngal. I'malu, golle, ma shi'tum, kala ko faalaɗon. Innahu, no Allah, bima ta'maluna, ko on ɗon gollude kon fof, basirun, ko sutiiɗo. Inna alladhina, annde no ɓen, kafaru, yedduɓe, biddikri, ngu waaju, lamma ja'ahum, tuma nde ngu ari ɓe. Wa innahu, no nde Qur'aanaare, wallahi, la kitabun, ko nde deftere, azizun, teddunde. La ya'tihi al-batilu, meere arata e nder Qur'an, kala ko yiɗa nder ga, jogor ƴakkirɗe, jogor soobe, ya akhi. Meere arata e mayre, min bayni yadayhi, immorde yeeso mayre, wala min khalfi, wona immorde e ɓaawo mayre. Ko fii honɗun non? Tanzilun, jippagol mayre, wona ka malaika nde iwri, wona ka ibnu Adama nde iwri, min hakimin hamidin. Ko immorde ka on Allaajo ñeeñuɗo, yettiniiɗo, ko ton Qur'an iwi. Ma yuqalu laka, wallintingol ɓernde Nelaaɗo Muhammad, ko wona yenneede, ko wona saboteede, fii ta sattu e makko. Ma an aade jogiitiiɗo Qur'an e sunna ɗo hannde, sonnaajo buumiiɗo, gorko accuɗo waare tentini tuube, ko on jalete sabote, ko on Allah woni wallintinde ɓernde mum ɗo. Allah daali, ma yuqalu laka, wowlantaake ma konnguɗi kaanuɗi, mettuɗi, muusuɗi, illa ma qad qila lirrusuli, si wonaa ɗum wowlananooma nelaaɓe ɓe, min qablika, aditi ma. Ɓe muññino, an kadi muñño, inna maw'idakumul janna. Fodoore mon nden, onon wonaaɓe jaleede sabote ko yiite, inna maw'idahumun naar. Fodoore maɓɓe kamɓe on ɓe jalde sabota ko yiite, si tawi woni ɓe tuubaali. Inna rabbaka, no Joomi ma, la zu maghfiratin, ko Joom yaafuye wonande tuubuɗo, wa zu iqabin alimin, ko Joom lette muusuɗe wonande mo tuubaali. Walaw ja'alna, hara men wanno nde Qur'anan janngeteende ajamiyan e haala Arab, hara Qur'an ko français num ma pular, masalan, ma chinois, ma anglais. La qalu, ɓe innayno, lawla fussilat ayatu, hanno Qur'an, hanno aayeeje mayre on fensita e haala Arab ko men nanata ko, kono men gomɗinirta ko men nanata, kono men jokkirta ko men nanata, ko ɗum ɓe wi'ayno. Allah tedduɗo ɗum wi'i, ajamiyun, men waɗay Qur'an haala ɓale, wa arabiyun, mo nde jippi e hoore mum on ko arabuujo, waawata wonde. Qul, wi'u, huwa, nde Qur'aanaare, lilladina, wonande ɓe, amanu, gomɗinɓe, ka aduna ɗo, hudan, ko nde peewal, wa shifaa'un, ko nde lekki. Walladina, ɓen non kañum, la yu'minuna, taw ɓe gomɗina, fi adanihim, no ka nder noppi maɓɓe, waqrun, pahu, ɓe nanata Qur'an, wa hum, kamɓe, alayhi, wa huwa, Qur'aanaare nden, alayhim, e dow maɓɓe, aman, hinde wontiri nde, hinde wontiri ɓe mbunɗan, ɓe yi'ata. Ulaa'ika, ɓee ɗoo, yunaadawna, ɓe noddoyte, min makaanin, immorde e nokkuure, ba'iidin, woɗɗunde. Bi maanaa ka yiite on ko faandaa, yo ɓe yahu ɓe présentoyo, yo ɓe yahu ɓe nootoyo. Wa laqad aataynaa, gomɗii men okki Muusaa, annabi Muusaa, alkitaaba, deftere nden, fakhtulifa fiihi, luutondira e mayre, bi maanaa alyahuuda luutondiri e mayre moƴƴa. Wa lawlaa kalimatun, so wonaano konngol, sabaqat, aditiingol ngol nun, min rabbika, immorde ka Joom maa, wonde mofte Muhammadu ɗen ko accanteeɗe haa ka darngal, la qudiya, ñaaweteno, baynahum, hakkunde maɓɓe. Wa innahum, no kamɓe, la fii shakkin, ɓe woni e nder sikkitaare, minhu, fii Qur'aan, muriibin, haa yanni e sikke ɗen. Man amila, kala golluɗo ko ɗum woni saalihan, golle moƴƴe e mooɗon, wonaa mo o gollani on, o gollani dey, fa li nafsihi, ko hoore makko o gollani. So a darni suudu, a ƴetti saabiije ɗen, a firike, a okki ɗe goɗɗo. Ma a soodi saaku maaro, a naɓani goɗɗo. Ma a soodi otowal, a ƴetti saabiije ɗen, a jonni goɗɗo. Ma a soodi moto, a jonni goɗɗo. Wonaa on mo waɗanɗaa nden moƴƴere waɗanɗaa, ko hoore ma woni ko waɗanɗaa. En faami ne? Wa man asaa, kala bonnuɗo kadi ko o bonni kon, kala mo bantiɗaa, ma ñowuɗaa, ma piiɗaa, ma warɗaa, on kadi na kanko waɗɗaa. Fa alayha, haray bonnere nden yanta e hoore wonki kin. Wa ma rabbuka, Joomi ma wonaali, bi zallaamin, ko o tooñoowo.